jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe to ɓe radio jowsare ande ko ñallawma altini hawde ko nogas joyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati kabaruji moon e ɗemgal pulaar titruji men ɓuuri mawnude ko toto états-unis hono kanko Donald Trump mon continue ñagade hono cour d'appel mo états-unis pour yo waw hokkudemo ko wiyete immunité ɗum noon ko pour wel oto wawde ñawede walla hoto wawde nanguede walla takkede ko wawi wonde foof sibabude wiidemo nden on saaha ko président wonno hande nder habaruji gomɗiɗi toon to Washington FBI woni koye enquête oɗo saha joni hono ɓeɗo juge uji cour suprême wonɓe toon to Colorado ɗaɓɓunoɓe wonde walla yamirnoɓe wonde ko kanko Donald Trump yo itti listuji ko fate candidat habaruji men international ma en jaa toon to Israël ɓe mbawino hande bombude toon to Syrie ɓe mbaɗi kadi koho goto taw ko goto militaire uji iranien ji ɗum noon ƴeewen kadi Iran ko jaabi hen ono toon to Égypte ɓen continue hande kadi kaddigal pour ƴewde holno jaam artiri toon to Palestine habaruji men manaw en toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko gonɗo e kaso hande en wayno déposé candidature makko ɗum noon kadi ko lundade kadi e laamu ko yamiri wiide wonde ko wawande candidat ono toon to Dakhla no waɗi ko mursinaji goto nanggama toon to aéroport Dakhla ɗum noon tawamo jogui ken woni kiloji tati kan ƴeewa kadi yañate ƴeewa holko woni holto womino kanko e kadi holko nanguimo cakkitoɗon habaruji men ko jokkodirde Tijane Niang o rokken hande kadi article mo jogui men ko fate coftal ɓalli ɗum won titruji en ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gaari datuji muɗum joni siftinde on tan hande ko altine nogas joyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati may gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon mbiɗa ni toon to États-Unis hono kanko Donald Trump ne wayno mon continue ha hande ɗaɓɓude surtout en toon to cour d'appel jogorɗo jooɗade ñande jeenayyi lewru janvier ɗum noon pour ƴewde kanko appel makko mo waɗi ɗum noon ko caggal nde juge biyeteɗo Chutkan gardinaɗo yo ñawmo ko fate en gueɗe ko ɗew takka ko fate woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas oɗon kañum wino wonde ko ene kanko hoore makko kanko Donald Trump wala immunité noon pour wonande yimɓe pamani ko firti ko wonde ko saɗa jogui immunité kala ko wiyete neɗɗo ne wawi takkede ko fate crime an takkitaki ɗum noon kanko Donald Trump e tugnade kadi avocat ji makko mbi ko nde woni président nde woteji ɗi mbaɗi nde kanko hoore makko ene wayno ko liggey makko wiide wonde woteji ɗi ndewi lawol walla ndewani lawol ko ɗum waɗi donc ko kala gueɗe ɗe takka ko fate woteji hitande ujunnaji ɗi nogas ko wawi takkede ɗum foof ko liggey makko waɗanno oɗon saaha ɗum noon tawde kadi congrès kadi e nder constitution ko haali wonko takkunomi oɗon saaha o tawaka mo wone fenade firti wonde ko immunité mo jogui ɗum kadi koye wiide avocat ji makko ko wawi wonde fof ene wayno cour d'appel foti jooɗata ko ñande jeenayyi lewru janvier ɗum noon e wonde kanko Donald Trump mon continue kadi ñande aset ɓennuɗo o waɗi kadi ɗaɓɓanimo wonde fate cour d'appel pour yo waw rokkudemo ko wiyete immunité tugnade kadi habaruji gomɗiɗi toon to Washington FBI nene woni ka enquête oɗo saha joni ko menace uji baɗaɗi e ɓeɗo ñawoɓe wonɓe toon to cour suprême mo Colorado ɗum noon ko caggal kamɓe ɓeɗo oɗo cour suprême mo Colorado e nder nayo contre tato ɓe ñaawi wonde ko Donald Trump ittama e listuji mabɓe kamɓe toon to Colorado ɗum noon waɗi réaction mawɗo ko oyɗo saha joni wiyaɓe ɓe keeɓi menace uji kewɗi dole mabɓe ɗiɗon menace uji ko téléphone aji walla ko gueɗe bindeteɗe médias sociaux ji wiide wonde koɓe warateɓe kamɓe juge ɗiɗon ɗum waɗi FBI woni koye enquête oɗo saha joni ƴewde kadi hol ɓeɗon neltoɓe ɗiɗon menace uji wadde faade mabɓe kamɓe ɓeɗo ñawoɓe cour suprême mo Colorado kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio jawol sare habaruji men international guiɗorɗen ko toon to Syrie e tugnade kadi e habaruji gomɗiɗi toon Al Jazeera ɓe mbi wonde ko kamɓe Israël ɓe mbaɗi ɓe berlima bombe toon to Syrie ɗum noon ko capital mabɓe biyeteɗo Damas nden ɗum bombuji ɗi berdi ɓe mbawi warde goto neɗɗo mo ganduɗa ko koho goto iranien taw koye neɗɗo jeeyaɗo garde révolution toon to Iran ene wayno kanko hoore makko wonno toon kanko wonɗa noon ko wiyete jokkodiral hakkude Syrie e Iran ko fate e gueɗe parɗe militaire uji kanko wiyete ko Saïd Razi Moussavi ene wayno kadi noon mbirni ko kanko koko goto e hohoɓe commande uji garde républicaine mo Iran ɗum noon wonno ko toon ko Syrie ɗum noon ko ene wayno ko bomboji Israël mbaɗi ɗum caggal noon ɗum ɗon ene wayno ko Iran kañum woru e nder konngol mo président makko kanko
Ibrahima Raisi o wi wonde ko Israel ma yoppa jobdi mawdi wonande sibabu nde wari oɗo neɗɗo ɗum noon eno kanko Ibrahima Raisi o haali ɗum o wi wonde ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa Israel ene wayno oɗo sadio koko anni tan anda ko waɗata ha kene wara ɓeeɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Iran ɓe goni koye ɓe mettini hen no fewi siftinde on tan ko Iran ne supporti Hamas e kadi Iran ene supporti Syrie to no fewi ko c'est pourquoi yiyama oɗo dumo no fof no kamɓe Israel eɓe bomba toon to Syrie e kadi yiyama kadi one wayno ko kamɓe Iran kadi eɓe takka ko kamɓe dokkata kaɓirɗe yimɓe wonɓe toon to Yemen taw ko Houthi en continue ɓe wallade drone aji oɗo saha joni toon toon to Israel et surtout toon to batoji gonɗi toon to maaji wiyetego mer rouge toon to Égypte ene wayno Égypte nene continue ne haalde kamɓe Émirats Arabes Unis e États-Unis e Israel e Hamas ɗum noon ko wadde plan no fanno jaam dañira toon to Palestine e nder plan o koɓe kaali gueɗe kewɗe d' abord ɓe mbi wonde ko kamɓe Égypte ɓe jiiɗi wonde ko Israel yalta kala ko wiyete Gaza ɗum noon ko ɗoɓe goni hannde ɗo ɗoɓe kaɓete ɗo belto bumboji ɓe jalta ɗon complètement ɓe natta kadi wallade bumboji mabɓe ɗi ɓe mbi kadi ene wayno ko kala yimɓe nangaɓe taw ko Hamas nangui ɗumen walla taw ko yimɓe kadi Israel nangui ɗumen taw ko Palestine naɓe nangaɓe walla Israel naɓe nangaɓe ɓeɗo fof goppite ɓe mbi kadi ene wayno ko gouvernement waɗe toon to Palestine taw ko gouvernement mbiyata ko technocrate ko yimɓe toɗɗeteɓe tugnade kadi e gandal mumen tugnade kadi e karallagal mumen taw ƴefte so ne gardo en leydi walla nokku Palestine donc ɗum ɗo henni ko proposition mo kamɓe Égypte mbaɗi ɓe pewjiri ɗum koye États-Unis ene wonde Israel e Hamas ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko donc ɓe mbi en plan maɓe gadano ɓe mbi ko d' abord ko Hamas woppitade kala civil en nangaɓe ɓe nanguno toon ɗum noon ko e oɗon saaha kamɓe Israel kamɓe ɓe goppa prisonnier ji mabɓe nangaɗi ɗi foof ɗum noon waɗata ko balɗe tugui balɗe jeeɗi ha balɗe sappo plan maɓe ɗiɗo ɓe mbi wonde ko Hamas kala ko suka debbo walla debbo tan nangaɗo taw ko kamɓe nangui ɗumen ɓe goppa ɗumen e ɗum noon e oɗon saaha kañum Israel naɓe kañumen goppa prisonnier ji nangaɗi ɗum ɗo fof ne continue fiyere kaldigal plan cakkito ene wayno ko ɓe joddo ene wona lewru eɓe kalda ko surtout ko fate militaire uji mabɓe kamɓe Israel nangaɓe e militaire uji Hamas nangaɓe fof holno goppirte ɗum noon fof kadi ko kaldigal ɗum noon e tugnadi ko hiisa oɗo saha joni kene won ujunnaji jeetati Palestine naji nena nanga taw Israel nangui ɗumen e ɗum kadi ɓe mbi wonde ko ɓeɗo fof nanguira ko sibabude gueɗe patuɗe sécurité walla gueɗe patuɗe en nanguirede sibabude ko mbiyata takkede wat boniyankagal d' abord ɓe jiiɗi ko d' abord ko kala ko fati perlaji dartine toon to Gaza e caggal muɗum ene wayno ko caggal mum ɓe continue e wadde wostodirde prisonnier ji kadi ƴewde kadi holno gouvernement waɗira toon to Palestine tugnade noon habruji jaltuɗe hannde wonno kanko Benjamin Netanyahu ɗum noon ko toon to wonno parlement ene wayno ko yimɓe koreji ɓe ganduɗa ko koreji mumen nanga ha hannde taw ko Hamas nangui ɗumen continue no gullamo ne sabotamo ɗum ɗo fof noon ene wayno ko ɓen dokki priorité oɗo saha joni ko wona hare nde yo continue ene wayno ko yo hare nde darto walla yo koreji mumen gorta habruji men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi e courage France international haali Ousmane Sonko ɗum noon ko ko arduno parti momtaɗo oɗo saha joni mbiyete Pastef wiyama o déposé candidature makko pour ɗaɓɓude wonde candidat e hitande ujunnaji 2024 ɗum noon ne wayno no déposir ni ko kanko hoore makko ko ɓe neldi ko demande hawnaki demande o rewi koye neɗɗo mo ganduɗa mo nuli o wiyete no ko donc tugnade radio France international wayno ko kanko nulaɗo makko biyeteɗo Ayib Daffé ko kañum waɗi dépose dossier o ɗum noon andaka est ce que ko on dépose directement walla kanko Ousmane Sonko dépose siftinde on tan e wayno ko tugnade kadi habruji gummino toon hono cour tribunal goto mo ganduɗa e gonɗo toon to Dakar kañum hoore mum haalino wi wonde ko kanko Ousmane Sonko haɗedemo wonde candidat itti ɗum noon e wayno ko caggal mum ministre de l' intérieur et surtout e tugnade avocat ji laamu ko kaali mbi kañumen jaɓani ɗum ɗon ene wayno ko continue wadde appel ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kanko Ousmane Sonko e tugnade kadi e ko ministére de l' intérieur yamiri o ala droit hebde kayitaji kene wallamo hebde parrainage o ala droit kadi hay déposé dossier ɗum waɗi ɓe jaɓani ha hande ɗum goni ɗo en kamɓe ministére de l' intérieur walla conseil constitutionnel pour hebde kala ko fate en
kalisaji ɗi foti yobde pour wonde candidat ɗum noon ene wayno ko Ousmane Sonko ene déposir ni kañumen koye min mbi wonde ko iwrude laamu dow pour déposer candidature muɗum ɗum noon koma en ƴeewɗo e balɗe kadi oɗo candidature mum déposé hannde ene wayno ko jamma hannde à minuit ɗum woni dernier délai pour kala jiɗɗo wonde candidat dépose dossier mum tumnade radio France international haaliri ni ma en ƴeewɗo e 24 heures walla 48 heures holko gouvernement jogori haalde e candidature makko kanko Ousmane Sonko. Habaruji men international hande toon to Dakhla no waɗi Mauritanie goto nanggama toon taw ko nangga ko aéroport Dakhla omo jogui kiloji 3 kan oɗon noon en wayno ko kanko oɗon Mauritanie en wayno rewi ko ummi ko toon to Mauritanie o rewi ko lawol less caggal muɗum en wayno ko o rewi frontiére to wiyete Gergrati en wayno ko détecteur uji gonɗi toon yen donkide kanŋe mo jogui o kono en caggal muɗum nde o ari ha to aéroport Dakhla no waɗi mo yinno yaltude leydi ko toon ene wayno ɓe mbawi détectude kanŋe o jogui ɗum kanŋe o noon ko hiisa oɗo saha joni ken wona million ene wayno koma abo million ngaji ɗiɗi taw ko dirham marocain bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol sare ma en jokkodir joni Tijane Niang o wawa rokkude en kadi habaruji ɗi jogani en ko fati coftal bel Tijane Niang bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Jowol sare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jaɓanten koto fédération mo leydi Mauritanie gasi ko ɓoyani ko ono conférence de presse mo keblowo kippu leydi Mauritanie yuɓɓino gam hollidde doggol Mauritaniaɓe suɓaɓe gam fettande équipe nationale mo leydi Mauritanie coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi teskamo ngolɗo doggol en tawe hen nogas e jeeɗiɗi pettowo 3 gardien de but 8 défenseur 8 milieu terrain 8 attaquant joni ala batten so wona kettuɗen coach leydi Mauritanie Emir Abdou arani en ɗiɗo 3 gardiens de but ɗi wawi ƴettude. Les gardiens, donc là on avait mis Babacar Niass, Namori et Babacar Diop. Kettuɗen inde ɗiɗo défenseur uji ɗi coach leydi Mauritanie wawi suɓade. Delay, Lamine Ba, Ouebib, Bakary Ndiaye, Nour, Keita, Ali et Khadib. Voilà. Kettuɗen milieu terrain ji ɗi coach leydi Mauritanie suɓi. Mossine, Guess, Bakary, Omar Gassama, Sidi Ahmed, surprise aussi, hein, parce que il revient de blessure. Il fait de très très bons matchs avec Nouadhibou. Pour nous, il faisait partie un petit peu de ce projet. Il est allé chercher sa place, entre autres. Abdelhaï, El Hadjba et Omar Ngom. Kettuɗen yuwoɓe galli équipe nationale mo leydi Mauritanie woni attaquant ji. Aboubacar, le retour. Tanji, Papi Mlouba, Aboubacar Koïta, Souleymane Han, Bouna, Thiam et Soulé Doukara. Voilà, aussi c'est pareil. Ha joni ko faten ɗiɗon mbaydi teskama ngolɗo doggol en tawe hen jouruji jeeɗiɗi jouwoɓe championnat mo leydi Mauritanie teskamo gartugol les deux frères Ba El Hadj Ba e Lamine Ba en tawte doggol équipe nationale mo leydi Mauritanie surprise mawɗo baɗɗo ko noddugol hono biteɗo Oumar Ngom jouoto po mo championnat mo leydi France deuxième division jencude championnat Ouagadougou hitande ujunnaje ɗe nogas tati hitande ujunnaje ɗe nogas nayyi super D1 futsal mo akka kiwidira ñalawma hanki kippu Bouanze kañum samti kippu Kumbo loggi tati e loggi ɗiɗi kippu Bulli kañum hiwdirno e kippu Tulel ko Bulli wawi hebde polgu loggi tati e loggol gotol kippu Diaguil kañum samti kippu Azar loggi tati e loggol gotol kiwindire championnat mo leydi Angleterre en jokki ñalawma janggo so woni 12h30 GMT kippu Newcastle ma hiwindire kippu Nottingham Forest kiwindire ñalawma janggo championnat mo leydi Angleterre so woni 17h30 GMT kippu Berlin ma hiwindire kippu Liverpool 20h GMT kippu Manchester United ma jabbo kippu Aston Villa ko sitinde bandiraɓe ñalawma ɓawo janggo so woni 19h30 GMT kippu Chelsea ma hiwindire kippu Crystal Palace kippu Everton ma hiwindire kippu Manchester City 20h15 GMT ñalawma ɓawo janggo gudiren kabaruji men ko fate lamba to leydi Sénégal combat ñalawma hanki hakkunde Bombardier e biteɗo Regret ko Regret wawi hebde polgue yesso Bombardier kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde fof bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol sare ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde e ɗemgol Pulaar a sifti noon tan hannde ko altine hawri ko nogas e 5 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati minen yen mbaali jaam ha janggo en jarama.